من علينا بالإسلام، وكفى بالإسلام من نعمة. نحمده سبحانه وتعالى على الإسلام والإيمان، ونشكره جل وعلا شكرا ينبغي لعزته ولجبروته، ونصلي ونسلم على سيد الأولين والآخرين وأفضل المصطفين وخير الأولين والآخرين وخير البرية وإمام المرسلين نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المجاهدين الأبرار الكرام وسلم تسليما كثيرا. وبعد، artirgol en ka ɗemngal ngal en fow naneten ngal, woni Pular ngal. En yetti Allahu tabaraka wa ta'ala, moƴƴorɗo e meɗen waɗugol en julɓe, neni ko en diina Islam. Lawlahu lakunna ahtaba jahannam. Si wonaano oɗo Islam, arano ko en carmande yiite. Sabu Allahu tabaraka wa ta'ala o anndini en masirul kuffar, jaaƴorɓe heeferaaɓe ɓen ko yiite. Ulaika ashabun naari. Ɓee ɗoo woni heeferaaɓe woni yimɓe yiite ɓen. Si naano tawde Allahu tabaraka wa ta'ala moƴƴori e meɗen Islam, arayno enen kadi ko en yimɓe yiite. Ko ɗum waɗi en haani mo yettude kanko Allah, jarnen mo jaaroore nde o foddi, yetten mo yettoore nde o hanndi. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓe ridwanullahi alayhim, ɓe wi'ayno, "Nahnu fi sa'ada, law alimaha abna'ul muluki laqataluna bissuyuf." Enen ɓe julɓe, hiɗen e malal, hiɗen e nder malal. So tawiino ɓiɓɓe lamɓe ɓen, ɓiɓɓe jibinaaɓe ka galleeji cippirooɓe fii laamu e jogitiiɓe laamu ɓen, anndiino no ngal malal wi'eteengal Islaam fotata, haray no ɓe tertinoke cippirgol fii ronugol laamu. Ɓe nanngi en enen, ɓe ƴetti aalaaji, ɓe fewtini en fii yo ɓe hettu Islaam on e juuɗe meɗen. Kono ko mo Allah jonni woo, ko on jogotoo, mo Allah waɗi woo, ko on wonata. Ɗen haani yettude Allah moƴƴa, tawde ko en julɓe, tawa kadi ko en ɓii julɓe. Tawa kadi ko ɓuri mawnude kon kadi, hiɗen mantora kadi ko en julɓe. Sabu ko ɗum Allah ɗaɓɓirno en e aaya Qur'an, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi dhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un." Ko en mantor, soyons fiers d'être des musulmans. Hara hiɗen mantori, hiɗen weltori, hiɗen jaɓi ko Allah waɗi en julɓe kon. Yetten mo non, jarnen mo, o ɓeydana en moƴƴereeji Islaam. Ɓaawo ɗum, duwanoɗen ɓurnaaɗo tageefo, Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Sabu ko kamɓe Allah hekkini yeeso ka Islaam. Si welii woo, mettii goɗɗo woo, Allahu tabaraka wa taala waɗii ɓe kooho winndere nden, o waɗii ɓe ɓurnaaɗo tageefo ngon, o waɗii ɓe almaamiijo nelaaɓe ɓen. Hay gooto naattaa aljanna sinaa sabu iwtirgol ɓaawo maɓɓe. Ko ɗum si ɓe maakani en, kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila man ya'ba ya Rasulallah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba." Min jawami'il kalim. Ɓe maaki kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on fow o naatay aljanna sinaa saliiɗo naatude. Sahaaba en lanndani en, kamɓe wuuri ɗum e Nelaaɗo, kamɓe wonno taalibaaɓe Nelaaɗo ɓe sallallahu alayhi wa sallam. Si Ceerno maaki ko taalibaaɓe ɓe yottinta. Ceerno maaki taalibaaɓe lannditi. Enen Nelaaɗo, ko hombo salotoo naatude aljanna? Ɓay en salotaako hay hoɗugol e huɓeere yeɗɗunde, hay werneede e suudu yeɗɗunde en salotaako kaa. En salaaki ñaametee moƴƴo, en salaaki ɓornateeɗi moƴƴi, en salaaki mbaɗɗateeɗi moƴƴiri. En saloto naatugol ka moƴƴere hajjata ɗon aljanna. Nelaaɗo maaki kala ɗoftiiɗo lan o naati. Ɓe maakaali o naatoyay de. Ɓe maaki kala ɗoftiiɗo lan o naati. Dakhala ko fi'lu maadin. Fi'lu maadin, mo anndanɗaa hoore maa, binaa makko on, ko mahande fermiinde. Ko si tawi fa'il on attoraama, maf'ulun bihi on jantaama, si firo haala kan heɓo. Ɓe maaki, "Man ata'ani dakhala al-jannata." Ya caali maf'ulun bihi on. Dakhala ko fi'lu madin, mabni alal fathi. Ɓe maaki, "Al-jannata maf'ulun bihi, mansubun wa alamatu nasbihi al-fatha." No yettere non. Awa, en anndi ɗo, ɓe maaki wonde kala ɗoftiiɗo lan naatay aljanna, kala mo ɗoftaaki lan, ko on ɗon sali, ɓe haaɗi ɗon. Ɓe maakaali sali naatude. Sabu no anndaa si naatooɓe naati, heddiiɓe ɓe naataali ko honɗum? Ko yaarooɓe ngoya sengo. Yo Allahu dandu en. Ɓee ɗo, Allah ɓurni ɓe hoore winndere nden, bila shak. Allah ɓurni ɓe dow tageefo. Khayru man khuliqa wa asha ala al-ardi wa mata thumma dufina tahtaha. Ɓuri moƴƴude ko Allah tagi addi ka leydi ɗo kon, wuuri ɗo haa faati ɗo, wattina e nder ndi leydi ɗo ko annabi meɗen Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yo Allahu ɓeydu jam e kisiyee dow maɓɓe, kamɓe e yimɓe bele bon maɓɓe, ɗum woni suudu maɓɓe ndun, geɗal ɓe taaniraaɓe. Haa ka haaɗi, o ɓeyda jam e kisiyee dow wondiɓɓe maɓɓe ɓen, sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, ridwanullahi alayhim. Fii hen ɗum, as-sahaba limadha? Lawlahum lama intashara al-islam. Sinaa no kamɓe Islaamu saakitata ɗo. Ko ɗum waɗi karamokoojo goo winndi deftere, o wi'ini as-sahabatu, ni ko unwaan on non, as-sahabatu, o waɗi bayna qawsayn, entre parenthèses, o wi'i ɓe sufunu risala. C'est-à-dire, ko kamɓe woni pionnier ɓe ɓen. Ceux qui ont propagé l'islam au niveau mondial étaient les compagnons du cher prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lawlahum lama intashara. Sinaa no kamɓe yaltataano. Dal i diina kan yaltataano Makka. Sabu honɗum, ko mo yaltinaynoo ka? Ko gooto on, gooto on Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe aaden gooto, ko ɓe waawi gerdude ko gooto. Si ɓe saakitanay ko saare wootere. Si ɓe hewtinay ka, ka ɓe waawi hewtude. Ka ɓe hewtaali waawataa hewtude. Allahu tabaraka wa taala suɓii ɓee ɗo sahaabaaɓe, wano Ibnu Mas'udin maakiri non, ɓaawo Allah ndaari ɓerɗe tageefo ngon fuu, ko tawi ko ɓernde Muhammadu nden ɓuri moƴƴude, o suɓii mo, waɗi mo nulaaɗo, o waɗi mo timmoode annabaaɓe e ndul, o nuli e tageefo ngon. Refti o ndaari kadi ɓerɗe jiyaaɓe Allah ɓen heddiiɓe ɓen fuu, Aarabe e ajamiyan, o ndaari o tawi ko ɓee wi'eteeɓe sahaaba ɗon woni ɓurɓe moƴƴude ɓerɗe, fakhtarahum li nabiyyihi ansaran wa wuzara'a. O suɓi ɓee ɗo yo won wallitotooɓe Nelaaɗo on, yo wona ministre ɓe. Vous savez, dans un État, État fof si waɗaama, haray président on no ɗon. Mais il faut des ministres. Si ministre alaa, ko ɓe gérata? Est-ce que le président seul peut faire quelque chose? Non. Nelaaɗo on, ɓe heɓi ministre ɓe, ɓe classe ɓe kadi. Ɓe waɗi woɓɓe kippuɓe fii jawle. Administration ko fuɗɗi ko fuɗɗoode Islam. Ɓe waɗi jannooɓe, ɓe waɗi nuleteeɓe saakitoygol nulu, ɓe waɗi imminteeɓe mooɓoygol zakkaaji pour gérer l'économie islamique. Ɓe waɗi kadi e maɓɓe kadi conseil consultatif. No jeyaa e maɓɓe Seydina Abubakar radiyallahu anhu. Ko ɗum waɗi Allah suɓi Abubakar yo yaltidu e maɓɓe ñande ɓe yaltaynoo Makka. Ɗum no tindi wonde Allah welaama Abubakar conseiller. Conseiller honɗum ko maako de. Ɓeeɗa ko wahayu gollirta, kono no on wahayu jonnite yimɓe ɓen be maako de. Allahu tabaraka wa taala suɓi ɓee ɗo sahaabaaɓe tedduɓe, ɓe wondu e Nelaaɗo on, ɓe wallito fii diina kan. Ko ɗum waɗi Ibnu Mas'ud maaki yiɗugol ɓe ko e iimaanu jeyaa, añugol ɓe ko e naafiqaaku jeyaa. Bal hoynugol ɓe kan ko keeferaaku, kufrun bawaa. Ɗum sikke walaa e mum. Sabu eɗen anndi hay yennuɗo tun taalibaaɓe moƴƴuɓe ɓen no mari problème ka Allah, wonaa fii yennuɗo ka taalibaaɓe ƴetti ganndal ɗo ka. Idan, en yetti Allah moƴƴa, yo Allah ɓeydan ɓe jam e kisiyee. O Allah on yo yoɓu mawɓe meɗen attiiɓe ɓen ka Islam ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Sabu honɗum? Arabuɓe wi'ay: "Al fadlu lil mutaqaddimi walaw ahsana al muqtadi." Ɓural ko attiiɓe ɓen jeyi, hay si tawii sakkitiiɓe ɓen ɓurii labinde. Leydi, ƴetten misal, pays on, leydi taw ko honto fuɗɗetee wi'eede leydi? Ko si ndi heɓi indépendant kaa? Ɓen cippiranooɓe indépendant, ɓen no darnoo sifa cuuɗi ɗi darnuɗen hannde? Ɓen no marnoo otooji sifa ɗe marɗen? Ɓen ko marnoo ko tampere heege ƴawra jolna, hein? Tampa haa fara nannga ɗum. Kono ka heɓuɗen indépendant ɗon tawi leydi men ko leydi men hannde kadi, jooni ɗen nafitorde ka ɗum kaa. Kono enen en waaway heɓude neemaaji ko heɓuɗen hannde haa ɓuren ɓen cippirnooɓe haa wonɗen indépendant? En waawataa kaa. Awa ka diina kadi, en waawataa heɓude teddungal moƴƴen ka diina ɗoo haa ɓuren attiiɓe. Sabu ko attiiɓe ɓen jogitinoo haa waawi en hewtude, si ɓe maraano hewtataano en. Ay goɗɗo no mantoroo ɗoo ko ndi finkaari ɓen an waañirayno, ko ɓay ɓe yeeyaano si ɓe maayi kaa. A tawi ndi wengii ɗon, ko ɗum si wi'uɗaa ko finkaari ɓen an ndi, ko ndi ɓe waañirayno. Si ɓe yeeyino ɗum, maa ɓe yoɓitirno nde ñamaande. Maara ko nden ɓe teŋirnoo yumma maa, tawayno ɗi ɗon. O woyee. Diina kan en tawka, en muynuka ko bee jarnen Allah, duwanoɗen ɓen attiiɓe. Yo Allahu tabaaraka wa taala yoɓ ɓe ko moƴƴi joni. Haray ko yaafoto hewtugol laamu e koolo ɗoo, ɓura ko mawɓe ɓen holliti kon, ko heedintingol tun, anndindiral, e jokkugol enɗan, e doomugol du'aa. Si ɗum ɗoo ko wonɗo waɗde ɗoo, o waaju ɗoo, wonno wonaali fof mum, hino fota no latte. Sabu miɗo anndi taaɓanɗe ɗen haa ɗoo kam baraaji ɗoo woni pellet. Ɓay naa en haydana, on nulanaana kadi kaa. On yoɓanaana paasi kaa. Ka gooto kadi okkoran mbuuɗu. Faalaa ɗoo kadi okkoran. Faami? Donc ko fii Allah mi ari. Ko fii Allah mi ari. Ardu ɗum ko fii Allah, hiwragol mawɓe nokkuure nden, heedintina anndital nokkuure nden, tokkitoo jokkere enɗan nden, sabu si yimɓe anndinii, si goɗɗo hoolike ma, haa o accidii ma e ɓiɗɗo mum, walla o ɓeydoo e faamu, on ɗon no yiɗu ma. Ka on woni woo ɗaɓɓitu mo. Donc, yiɗugol, heɓugol ɗin baraaji ɗon woni hoore laawol o. Si naa ɗum, hannde ɗoo nii, ko Dalaba men iwri. E midi, après midi men iwri Dalaba. Hankin ko Mombeya men ñalli. Hecci hankin ko Mombeya men ñalli. En Mombeya Dalaba ko 111 kilomètres. 111 kilomètres. Mombeya Dalaba. Kankalaɓe ko 88 kilos. Min ari Dalaba, d'ailleurs, min majji, min ƴetti laawol ɓurngol woɗɗude ngol, ɓay haray mawɓe meɗen yanngorɓe Dalaba ɓen no anndi rewgol Jamburu yaara Bindi ƴawya fello ngo, ko ɗon min rewi. Donc la route était plus longue. Ko toon min rewri, min ardi 82 Jigiwel, ko ɗon min waali. Kono ɓay mi yiɗuno taweede hankin ka feññinangol ɓiɓɓe Daabolaa ɓen teddungal ngal Allah waɗani ngal Alhaji Umar, ko mawɓe yiɓɓe, yiɓɓe an, yiɗuɓe lan, teddinɓe lan, jogitorɓe lan wa goreeji mun, taa non ko mi taaniraawo maɓɓe e duuɓi. Sabu anndindiral e mawɓe ɓen, sabu ko ɓe neeɓi kon Dalaba, ɓe neeɓi Jitin, sabu ɗum, mi yiɗno taweede, kono ngantooji falii lan ka Bolondaa ton haa mi waawaali hettaade law. Mi noddi Ustaz Baylo, mi inni hiɗa koolo, a alaa koolo, inchallah mi yahay. Donc haray ko ɗum woni hoore laawol ngol, ko Ustaz men maaki kon ɗoo, kamɓe liggon, ɓe jarni ɓe, weltanii ɓe moƴƴa. Menen si men iwri Conakry, fii meɗen ka Ligue nationale, min ari ka intérieur, si ɓe jonni min konngol, min ƴettay, si ɓe jonnaali min konngol, min seytinantaa ɓe. Wonde haray hiɓe mari sokolaaji ga ka tawata, ɓe maaɓude jonnugol yimɓe konnguɗi. Si ɓe jonni fewndo ɗon, ɓe tampay haa ɓe nodda faabo Conakry. Min jaɓanay ɓe, min faamanay ɓe. Bal ko ɓe woni kurkaaduɓe amen ɓe. Jamaa men lagi non fof ko ɓuri mettude seerude ko jamaa on ka intérieur ga. No yimɓe ɓen woɗɗitori saare nden wo ko non ɓe mettiri. No yimɓe ɓen woɗɗitori saare wo ko non ɓe mettiri. Sabu ko ɓe woni iwde kon no fanɗi. Ka ɓise ɗin piyetee ɗon ɗuuɗa. On tini. Donc, so a wii jooni aduna on ko ɗum ɗo fewndi, kanko ko honɗum o anndi ko fewndi? Koko fewndi kon koolo haa ndogo men. An non hiɗa suti ko fewndi kon Amérique, hiɗa wolande wonɗo koolo. Ɗum marsay. Hay waajuuji ɗin, so a yehi ka fulawaaji, teru teru, a wii hiɗa yewtude darsuuji goo, a maapinay jamaa on. Kono no woodi en fof ko kafude. Ko ɗum waɗi miɗen jarni ɓe sengo kadi islamique, miɗen tori Allahu tabaraka wa taala yo Allah wonu ballo maɓɓe e cembe maɓɓe. Sabu ɓe jogitani en ko tiiɗi. Kala sikkitiiɗo ngol konngol ɗo yo jarribo, yo ɗaɓɓu ardagol Lagine. Aduna Allah on fof no jeyaa e ɓurɓe compliqué, ɓurɓe mettude jeyaa ko Guinée. Tentini ɓe wowlooɓe ka haala ɗo. E hombo, e ben gootojo ɓee ɗo on. Ɗiɗo ɓe koohooɓe Lagine, ɓe hiɗen anndi ɓe. Siki ko aanini Lagine, maapini Lagine, ko pullo e maninka. Anndi si yimɓe ɗiɗo hooliiɓe, haa feƴƴiti mo ɓee no hoolii no ɓuri, si ɓen kafaama ley mum neere, nde ɓay nden hoɓaaka, nden lesaaka. Ko ɗum woni maapinde ni Lagine ɗo, ko yimɓe ɗiɗo hooliiɓe. Ko ɓe woni almaamiiɓe leydi ndin, ko mawɓe ɓe yangani Islam. Ko ɓe marɓen ka taariika Lagine, ɓe mawɓe mum piirida, ƴetti kaafaaji piirida fii diina ka. Kono aranɓe ɓen, maninkaaɓe aranɓe ɓen, e fulɓe aranɓe ɓen, fewndo ɓe cippindirayno e keeferaaku ngun ɗo, hari ɓe tami tamande wootere, ɓe woni neene gooto, ɓe woni aaden gooto. Rasisiyaagal ngal hari alaa few. Ɓe jogondirno, ɓe yurmondirno, ndaare koɗooli ɗin. Ndaaron inɗe koɗooli ɗin. Sa yahii Fuuta Jaloo profond, Fuuta Jaloo, wiyetee Kollaade, tout près de Pikine, kuuru maninka no ton. Han? Yaw ka Keeta, Keetigiyaa no ɗon. On faami? D'ailleurs, capitale Fuuta Jaloo on tigi, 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 ko Fuuta e Mandenka adii yiidude yewta fii ko honno fottirten, ko honno sakkorten keeferaaku wara mo bonnaali Lagine, ko Fuuta. Ɓe gaa wii mahin tawen karamokooɓe ɓen Labe. Taalibaaɓe ɓen yewtidete fii wota diina bonu. Wonaa njulaaɓe ɓen de e lamɓe ɓen. Ko taalibaaɓe ɓen jonnata feere ko hatta diina bona. Mahin Labe ka suudu gandal. Ɓe gaa déplacé. Labe nani innde maɓɓe wii men wakkilaaki. Ɓe kankan ɓen tawa men ɗoo. Kono ɓay ɓe muutini yaadu, yalten ka fottuɗen e maɓɓe wo ton nden ɓe ɗon maako ɗen. Si en adda e maɓɓe ka koɗooli, ella alaa. Si en ɗowtitay, ɓe ɗowtitay. Ɓe ɗa yalti Labe. Ɓe ɗo no iwri ga anni e moƴƴo, yawgol juuro musiɓɓe muɗum maako den. Ko hongal rewete fii wota diina bonu e nder Lagine? Ɓe nani siɓɓe mum ɓe no arda ɓe wii yalten wota ɓe taw hiɗen jooɗi. No jeyaa e beteyaagal, de koɗo ma no ara e ma, immoɗaa jaɓɓoɗaa mo. Ɗum ka sunna jeyaa. Ɓe yalti ɓe ari ɓe fotti e maɓɓe e heneere ka hentini e plein air. Ɓe jaɓɓondiri ɗon, ɓe weltanii ɓe ɗon, ɓe banani ɓe ɗum kooƴe, ɗum e yaawde ɓe ñaɓɓi caaliiji, ɓe werni ɓe, ɓe ya nafi haa haaɗi. Nden nokkuure ɗon wiyaa Kankan e Labe fotti. Ko ɗum woni Kankan Labe. Kankan Labe. Kankan e Labe. Faami? Ɓeya fokkiti, ɓeya wi naɓore ɓiɓɓe amen ton, ɓe anndoya ndi leydi ton, ɓe ngarti. Ko ɓe nante Fulɓe, ɓe Misra. Kankan Sigiri. Tata ɓen sa haɓɓi ɓe haa ɓe waywa kewal, ɓe annda kon ɓe Fuuta, ɓe wi'ata ko ɗum woni leydi amen. Ko waɗno ɗum hari ɓe fotti ɓe jogodiri ka. Hannde o démocratie mo yimɓe annda. Mo yimɓe annda ɓen. Maa mo yimɓe anndi, nafi annduɓe ɓen lorri ɓe annda ɗum ɓen. Gila ɗum addanoo kam ɓen ga, pullo e maninka jonni aybu. Ko yimɓe ɓe hewtanaali huunde jonnaande. Hari ɓee ɗa kono ɓe lamminirayno ko cuuɗi cuuɗi. Ndaare démocratie on ɗo to Fuuta Jaloo, Timbo, Alpha Yaya Soulia. Na wi kon, élection alaa, campagne alaa, sabu bonnoya innde musiɗɗo ma. Ko mawɓe teekunji ɗin toolotoo, wiyay Alpha Yaya jonne men tato men suɓo ɓuraaɗo hoole dow, ɓe lanndo hay sonnaaɓe ɓen. Men suɓo. Duuɓi ɗiɗi ɓeeɗa kadi ara, ɓeeɗa la transaction du pouvoir au Fouta. Entre Alpha Yaya et Soulia. Portooɓe ɓen ko ɗon koppi démocratie on. D'après ɓe addani en démocratie on, o ari hukkani en enen ga yiite, o lanci hakkunde leƴƴi ɗin, o lanci hakkunde gori ɗin. Ko ɗum waɗi ɗe yiɗi yewtugol ɓiɓɓe Lagine ɓen fii ko wiyetee pottal. Parce que enen hiɗen ɗawa belenduru, enen o génération ɗo, ko wiyetee belenduru pottal kon, enen ɓiɓɓe Lagine hiɗen ɗawa ɗum. So en iwi ka ɓiɓɓe Lagine, en yehi ka ɓuri towude to, julɓe aduna on fof hannde no waasa ko wiyetee kon pottal. Si en aranii ɓe yimɓe, ngal ɗenngal ngal mi woni wowlude ɗo, ɓee ɗo no waani ko wiyetee lancuru. Fulɓe ɓen, enen Fulɓe ɓe, eɗen waani lancuru, eɗen dogida e mum. Ka mooɓa wo, si en lancaali ɗon, ɓen no ɓe ɓuttataa. Mi jonna en mise. Allahu tabaraka wa taala ka Alqur'aana, ko honɗum o wi'i? Allah yiɗi en fottu. Ka surat Ali Imran o wi'i, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Jogitee diina kan ka hoy makka, o ton sirtu e makka. Bon, wadde en ka suratu Shura, o wi'i, "Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan." O jokkini aaya on haa ko o joofata ɗon, o wi'i, "An aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi." Ñinne diina ka, o ton sirtu e makka. O addi en e aaya goo, o holli en bone lancuru ndun. O wi'i, "Wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum." Wota on pooɗondir pooɗondire ɗe alaa nafa. Discussion inutile, débat inutile. Hein? Wota on jaɓu ɗum. Fa tafshalu, sako fogo. Fogugol menen kollaade to ko meta fogugol. Bugoɗaa woopa. Échec. Fii wota on échec ka combat mooɗon, ka lutte mooɗon, o wi'i wota on pooɗondir, oɗo wi'a rawni, oɗo wi'a ɓawli. Jaɓee pottal. O wi'i si on lurri, on ayni, on haasondiri, on pottondiri, wa tadhhaba rihukum, mbeeli mon yahay. Sabu majinaaɗo o no anndi ko kañum tun, o hulay ka o hulataa. Mo huli jebbiloto ka o jebbilotaa. Si en jebbiloranike ayɓe men ɓen gooto, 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 gooto. Na haray ko kamɓe faalaa ɓe saanoyta. Ko ɗum waɗi Qur'aana haɗi en. Enen hiɗen jaɓi ko Qur'aana yo la tafarraqu. En jaɓanaali Allah. Allah yo ton sertu, wiɗen men sertay. Allah wi'i, "An aqimu dina wala tatafarraqu fi", yo ton sertu ka diina, wiɗen men, menen men lancay. Jooni non ko honno ɓuttinirten? Allah wi'i en waɗu, en wi'i en watta. Allah wi'i en accu, en wi'i en accata. Ndaare Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Gunndo. Ene, ko ɗum addi julde jama? Ko ɗum addi hajju? Ko ɗum addi julde jama? Ko ɗum addi lewru suumaye? Si en lanndike jama o, ɓe wi'ay ko fii tun ka heɓen baraaji. Ko piiji tati woni hikmaaji ɗee dewe. Aranun ɗum ko jam'u sawaab, ka baraaji mooɓe. Nani? Ɓe nama hallu talabi ridallahi, nokkuure ɗaɓɓirde wela e Allah wiyetee dewal. Goo. Ɗiɗi, dewal bee no jogii ko wiyetee kon al hikmatu wa sirru fiha. Ñenƴal e gunndoo dewal ngal, secret no nder ton. Si a janngi a muutike, a yanngudi e yimɓe ɓen, a yi'ay gunndoo dewal ngal, secret o. Troisième on ko honɗum? Fruit. Dewe ɗen no mari fruit. Dimɗe, samra. Jooni non,